neɗɗo yidde sertude e kumpa addini ɗum darnude jokkodire hakkunde muɗum e bandum goɗɗuɗo ɗum. Ɗiɗon sifaji jokkodire noon idi wadde ɗum fof ko nulaango tobbindol hono ɓatake. Nde ɓatakeji bindete ko wiyete letere watti yaade hakkunde neɗɗo e neɗɗo yaha yolde e yolde, leydi e leydi, nokkuji goɗɗodirɗi, duunde e duunde. ɗum ɗon noon saabi ha neɗɗo yidde iddude kumpa kadi ko ɓuri yawude waɗi ko wiyete ɓoggol tuubaako. Mawɓe meɗen hanki ne gandi ɓoggol tuubaako ha e yontaji cakkitiɗɗi ni won hen ni yiiɓe ɓoggol tuubaako. Holko woni ɓoggol tuubaako? Wayi kono ɓoggi ɗiɗo courant ji dogoji e nder nokkuji meɗen ɗini. Ɓoggol ngol kongol cewngol ko hengol dogata, ko hen ɓatake o windete, o fiyete leydi ndiya ndi jippo e ndiga leydi e nder ko gandanɗa saaha dabɓo. So leeli wonata koye nder balɗe tato tawa heeɓi ɗerewol maɗa kolliroma an de a naldama kalis walla ni haaju neɗɗo ko ɓuri hakkurede ha pinma. No wayno cankiɗo, no wayno jibindo, no wayno dewgal, ɗe keñoraɗe haajuji keñoraɗe happuta tottaɗo kumpitira ɗum e saaha jawro. Kono noon ɓoggol tuubaako noon pewnugol muɗum ndaw fittali ɗi yooɓi. Hakkunde konuji kaɓi hen ko jiida e liggotonoɓe hen ɓe ko jooɓi pittali mumen. Kono hande so neɗɗo jooɗima e suudu muɗum daari ƴefti noddirguel muɗum yi hen neɗɗo haalde muɗum ɗon e darde joomum jaabi mom, yo yettu ɓen wonno darinoɓe ɗon hanki ene pewna ɓoggol.